Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Derraɓe heɗitoɓe amin ha yani siriyaji amin komin inni ɗum sawtul haqqi, sawtul hidaya. Sawtul haqqi ma ɗum sawtu gonga, jomirawo fondo amin lata gonga man. Sawtul hidaya bo ɗum sawtu kanda, Allah fondo en ɗum lata ɗum kanda man. Enandi en fuɗɗirno be siriyaji amin man ɗo be deftere mujmalu ahli sunna wal jama'ati fil aqida, ay jumla asliji yimɓe sunna be jamare hisnde ha wakkere aqida, qaidaji maɓɓe ko ɓe mahi dow ton, ɓe ɗo yahira dow ton. Be man en fuɗɗiri, amma nden fuɗɗi be man ɗo nden yotti haala ko larani al bid'a, bidiya. Min wolwi haala al mawlid, aslul mawlid, no mawlid ka ƴontiri. Mawlid ɗo en andi moftanago dañalde annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗo, no mawlid man ƴontiri. ɓen ƴontini ɗum wakkati ndey ɗum ƴonti e noy kiita masala man ha dina. Min woli bolle ɗuɗɗe dow majum, kadi min ɗo tokkitina be jotta kam mujmalu ahli sunna wal jama'ati fil aqida man, min ɗo tokkitina be mare temirawo fondu en famnu en. Naam, min yottino ha masala hala at-tawassul. Min yottino ha masala al-baraka. Al-baraka ɗo ɗume woni al-baraka ɗo? Baraka en nanata ɗo. Yimɓe feere ɗo wiya al-barkatu ɓe howa arre, ɗum lahan ha arabiya. Al-barakatu ɓe masugo arre ɗo. Al-barakatu min Allah, يختص بعض خلقه بما شاء منها فلا تثبت في شيء إلا بدليل. كوني بركة دum daga Allah on, oɗo hertora ɗum yoga takle mako be ko o muñi ibde e baraka man. ɗum tabitanta hunde ni, ɗum tabitita haro hunde ni sina be dalila. kañum man ɗo ko woni albaraka man ɗo mana man wa hiya tani kathrat alkhayri wa ziyadatihi. tani kathrat alkhayri wa ziyadatahu, kadi tani kathrat alkhayri wa ziyadatahu, ɗum ɗum nufa ɗuɗugo khayru be ɓesdugo khayru man. aw subutahu wa luzumahu, ko bo tani subutahu wa luzumahu, ɗo nufa tabititgo khayru man be lismugo khayru man ha hunde man. wahiya baraka man ɗo fi zamani, ha zamanu en waɗiran misalu bana laylatul qadri. Allah hokki laylatul qadri ɗo daraja makka masin, Allah hokki ɗum baraka. nder ko woni baraka laylatul qadri ko en ɗo andi do a jaban ha nder jemmare man. dewal bo to a rewi dewal ha wakkati ha nder jemare man ɗo ɗum nandi bana to a rewi Allah duuɓi bana alfu shahrin, lebbi ujunere, bana suratul qadri man yecci banni laylatul qadri. wala jemmare ɓuri nde. amma wodi ƴaaƴoɓe nder himɓe luutuɓe, en andi luutuɓe sunna wonan ko ndey ɓe ɗo ƴaaƴa bana wigo ɓe wadda tawiliji bonniɗi, ɓe wiyana laylatul mawlid jemmare dañarde annabijo jeni wolino haala mum goo, ɓe wina nde ɓuran laylatul qadri. to irin kuje banni bo tabitita ko sina be hujja laɓɗum. Allah on wi ha qur'anu inna anzalnahu fi laylatil qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahrin. min jibbini qur'anure nde ha laylatul qadri. nden laylatul qadri ɗo ɓuran dininta jemmaje e wato hande e lebbi ujunere. khayru min alfi shahrin, ɓuran dininta lebbi ujunere. to a wi a rewan Allah ha laylatul qadri, a rewi dewal ma, a heɓan bajjari bana mo rewi Allah lebbi ujunere. to ni Allah wi banni be nassi. ta'wili bo se en anda ta'wili mere warata lorna nassi, amma himɓe ɗuɗɓe ɗo lornira nassi be ta'wili. bannoy ɓe wina nde qur'anure nde
mo ne jippi dow muɗum na o marɗo daraja ɓurɗum sembe nden kana to na kanko man o ɗonno bayugo qur'anu man bayugo hato jippanno wato ɓe wina jippugo qur'anu man ɗo nde kanko on nde qur'anure man jippi dow mako ɗo nden ka jemmare o daña ɗo ɓuran jemmare laylatul qadre man ɗo mallumen feere wolli ɗum ha defte tafsiru de bam wiyatama ɗo ha tafsiru alfutuhatul ilahiya sharha jalalayni ɓe wolli ɗum amana ɗumen andi ha ɗum bolle cahiɗi ɗum sahay ngam na ko wolwa fo wiyete cahi ɗum ɗo fo sey ɓe fama boɗɗum an kam to nassi ɗon no daga annabi sallallahu alaihi wasallam o wi jemmare dañi kiyam ɓuran jemmare laylatul qadri walla bo nassi daga qur'anure go pat wala to nden kam en anda jemmare laylatul qadri kam wala jemmare ɓuri nde allah hokki nde baraka to ayen allah hokki nde ɓesdugo hayru go allah hokki nde ɓesdugo hayru ko woni ɓesdugo hayru man ɗo ngam to a naafi to a rewi allah ha maare fotan be to a rewi allah jemmaje ko bo lebbi ujunere kadi wa fil makani ko woni baraka ji allah waɗi ɓesdari hayru ha nokkuje bo kal masajidi salasa bana julurɗe tati ɗo enani julurɗe tati julurde annabi sallallahu alaihi wasallam julurde baytul maqdis julurde madina julurde makka tawon arti al ka'batul musharrafa julurde madina be julurde makka be julurde ay al masjidul haram julurde hormetende be julurde madina julurde nabi sallallahu alaihi wasallam den julurde baytul maqdis tokki to julurde man do bo kayre kanje bo Allah wadi dum nokkure on Allah wadi barka hamaje de buri julurde luttude pat to arewi Allah ha to a juli wakkatire wore ha julurde makka adon mari mbarjariji burdi sembe buran julugo ha julurde godde fere non to a juli ha julurde madina non to a juli ha julurde baytul maqdis dum do burdo tiri makka buri julurde annabi jo julurde nabi buri baytul maqdis haro fa wa fil a'mali barka jalla wadi hakkude bo fa kullu amalin salihin mubarak kala kugal bongal pat ngal barkidinangal hawi go kugal bongal barkidinangal lo sen fama boddum derrabe julbe ngale woni kugal bongal katawon kugal bongal do kangal woni ngal wari be dalila dewal wari ngal be dalila daga to Allah ko bo daga to nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bo daga to pottal sahabo en ngal do kangal woni kugal bongal ngal lata ngal wari daga nabi jo katawol nden ngal lata a huyri ngal be ikhlas alabinani Allah ha kugal mama nden ngal lata a huyi ngal dede no yaadata be sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don woni kugal bongal nden kam kugal bongal do mari baraka asende kam kugal kallungal bo wala baraka nden kam wala baraka go en wiyata nden kam no to a huyi kugal adore sirgal bongal ngal waray daga to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a huyingal dow no luutotirta be sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam en wiyan ngal maran baraka na ngal marata baraka ndenga ko mahi dow magal fu marata baraka man ban yeccino ha hala mawlidi go wa hakata banni en wata non hakkilo boɗɗum ene ko nani banni man ɗo wa fil ashkhasi ha himɓe bo baraka ji Allah waɗi ka zawatil anbiya bana zatiji annabo en Allah waɗi baraka ha zatiji maɓɓe ɓuran zatiji luttuɓe amma o wi wala yajuzu tabarruku bil ashkhasi dagata ko barkiɗinorago be yimɓe la bi zawatihim wala asarihim na be zatiji maɓɓe na bo be batteji maɓɓe zatiji maɓɓe ma bana hosa ɓe kamman a wiya Allah albarka wayne kazajo ɗo ngam alhorma wayne kazajo ɗo humtinam hajiyam ni walla bo hisnam ni ɗo ɗum barki ɗinorago be zati maɓɓe walla bo ara wiya a moytan ɓandu maɓɓe a heɓa baraka bana en yiyata ha woɓɓe feere ɓe wiyan dotti en feere wari ɗum mawɓe ha dina ɓe wara ɓe wiya ɓe habda ɓe moyta ɓandu maɓɓe heɓa baraka wattako barki ɗinotake be zatiji yimɓe wala bo be batteji maɓɓe batteji bo
ba goddo helnya a hosa pedeli mo awi a wadiran baraka goddo laba a hosa gasa mo awi a wadiran baraka goddo nanga awi a hosa nangardam wato ndiyam nangardam ma ko man jiwlutti man do awi a wadiran baraka ko nanni banni wattako yimbe fere ka don mallumen mabbe fere ko tuude tuuti fu be hosa be wujja habanno mabbe wiya be habe hebira barka hebata barka man wala ngam ha islama wadirtake barka be yimbe dalila man waray be zati jimbe be batteji mabbe illa bi zati nabi sallallahu alaihi wasallam wa atharihi id lam yarid dalil illa biha o wi sina be zati annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam be batteji mako wadirgo barka be zati mako ma sai andano wadirta na wiya hosi zati mako man do tori Allah la tawi a moytan bandu annabi hayba barka do ka moyti bandu mako hayban baraka tawi a wadi a dakki bandu mako be bandu ma hayba barka hayban barka man tawi annabi sallallahu alaihi wasallam nangi a hosan lutta dum nangardam mako a yara be barka hayban barka man ngam do kalati der batteji mako walla pedeli mako as banawi go a hosan a sofna a yara a tamma barka ha Allah nyawndama nyawma do man do dum dagi dum wari ha sharia dalila wari do majum walla bo sa gasa ma ko nande majum a barki dinora bawi go aresa hander jibalim sema a tammora barka man walla bo a sofna a yara ngam nyawndi tirago ko nande be majum dum wari kanyum kam hazati ma ko tam wari annabi sallallahu alaihi wasallam amma waray hazati goddo fere den kanko man bo وقد انقطع ذلك بموته صلى الله عليه وسلم وذهب آثاره kanko man ma nabi sallallahu alaihi wasallam ma dum man do tayri be mayde mako wadirgo tabarruko be zati mako tayri be mayde mako denga jonta to ado wada du'a aviata ngam albarak bi barakati nabi allah humtana ma jama viata haddina on mi do chama do dinan woni labdum tal tawhid no woni labdum nano himbe wowi wadugo to den fahin wato a waɗirta be daraja mako bi jahi nabi allah anda humtanam haaji am ni bana yimɓe ɗuɓɓe nanata ɗo wiya ɓe wiya ɓe ɗo waɗa non ɗo ngam yiɗuki annabijo sallllahu alayhi wa sallama yiɗukimo ka dole sey yaada be sunna mako yaada be ko o waddi yiɗukimo mere non noon be hawan nafsi non noon tan ɗo wattako a wiya yiɗimo a waɗinimo ni heɓa holla yide mako wattako yide mako laɗɗum kam min ɗo yimɓe sunna ka ɗo tokka yecca tum ɗum tokkugo sunna mako sallllahu alayhi wa sallam wala ha o wi mo yiɗiyam ka pat se waɗira du'a be daraja am walla bo se waɗira du'a be zati am wala ha o wi noon to nden batteji mako ba peɗeli mako je en hosanno en wiya en barkiɗɗinora en sofna en yara e gon nafan en ha ñawnitorago walla bo en hosa gasa mako en wiya en sofna en waɗa ni ngam en barkiɗinora be majum bo batteji mako man bo ɗi natti wala jonta luttay to wodi haɓe hollima baɓe wima nda battenejo mi tamay wonan haala cahika wa hakada to atabarruku min al umuri attawqifiya ha yimɓe sunna kam tabarruku ɗo waɗirgo albaraka be hunde ɗo tefirgo baraka be hunde ɗo nder kujeji tawqifiya ko wiyete tawqifiya bo hunde dartinde ha dow majum setu nassi wari holli a watta non a watta dede no a yiɗi nden kam fala yajuzu tabarruku illa bima warada dalilu bihi illa bima warada bihi dalilu dagata ko barkiɗinorago ni sina ko dalila waddi ɗum dalila waɗi en barkiɗinora be majum ɗo kam jam dalila waɗi en barkiɗinora be kuuɗe men boɗɗe en huwa kugal bongal en tora Allah dalila waddi en dayta kuuɗe kalluɗe dalla daytugo man en tora Allah dalila waddi en torira en waɗira tawassulu en tefira barka man en waɗira tawassulu benanta hande ko ɓoɗo kama na ɗum haala tabarruku ma tabarruku feere tawassulu feere amma fo en wolwa ɗum ngam ɗum ɗo nandi en waɗiran tawassulu be inde Allah e sifaji mako to en barkiɗinora be jangugo ayaje qur'anu en tefira barka ha Allah be majum to kañuman ɗo seeto dalila wari
dalil on warata holla kazaɗo ɗum ɗo mari baraka ni kadi af'alu nnas inda alquburi wa ziyaratuha thalathatu anwa'in to kuuɗe yimɓe ha kabrije bo e be zurugo kabrije bo ɗon none tati to bo en fama boɗɗum ngam ɗum pat majum cele wari naati ha ton al awalu zurugo kabri je kuuɗe yimɓe ha kabri mashru'un je laati wato shar'a ɗum wa huwa ziyaratu lquburi litadhakkuri l akhirati wa lissalami ala ahliha waddu'ai lahum zurugo kabrije ngam siftorki l'akhira e ngam silminki dow mayɓe man assalamu aleykum ahla dari qaumin mu'minin antum sabiqun wa nahnu lahiqun yaghfiru llahu lana wa lakum bana wigo min silminake dow moɗon onon yimɓe saare nde saare julɓe ahla diyari min almuslimin yimɓe ciye ibde julɓe ha yimɓe kabrije ɗo onon on arti amin minin bo min ɗo ngara allah yaafu amin be moɗon fuu to ɗo man ɗo ni on woni zurugo kabri je laati ha sunna nebijo muhammad sallllahu alayhi wa sallama to ɗo kam zurugo je shar'a ɗum zurugo feere bo assani bid'iyun zurugo feere bo ɗum biɗankejo kañum ɗo yunafi kamala tawhidi ɗum ɗo riwotira be timmendam tawhidi en fama ɗum boɗɗum ɗum ɗo riwotira be timmendam tawhidi wa huwa wasilatun min wasaili shirki ɗum ibde laawol on ibde laabi yottinoji ha shirku kañuman on kañum biɗinkejo man ɗo kañum woni ɗumejum wa huwa qasdu ibadatillahi ta'ala qasdu ibadatillahi ta'ala wattaqarrubu ilayhi inda alquburi ko bo en wiya wattaqarrubi en atfita attaqarrubi dow ibada ay qasdu ibadatillahi ta'ala wa qasdu taqarrubi ilayhi inda alquburi wa huwa qasdu ibadatillahi ta'ala wattaqarrubi ilayhi inda alquburi kañum woni nufuki rewuki allah ha qabri e nufuki ɓadorago allah ha qabri man ɗo nde a waɗi ha qabri man ɗo aɗo resiri a ɓadan allah be warugo maɗa ha qabri man ɗo aw qasdu tabarruki biha ko bo nufuki ɓadoraki be qabri man be hoore muɗum be qabrije man a wara ha qabri a wiya accu a wara a rewa allah ha ton heɓa dewal ma man laata jaɓangal e ko waɗi ngam a wari ha qabri man ɗo bo aɗo resiri ɗum qabri goɗɗo mawɗo salihijo ba wiigo mo aɗo yerdi nonon a wari ha qabri man ɗo ngam heɓa a ɓadora allah be warugo ha qabri man ɗo to a wari ha qabri man ɗo a ɓadan allah to ɗo bo non ɗo pat laati ɗum biɗɗankejum a nufi anga ko waddima ha qabri ɗo a nufi tan ngam a wara a rewa allah ha ton a nufi bo ngam heɓa a ɓadora ha allah be warugo maɗa ha qabri man ɗo ko bo nufuki barki ɗinoraki be qabri man bana qabri man ɗo to a wari ha ton ni hajeji ma goɗɗe feere humtan to a wari ha ton a tori allah hajeji ma feere humtan to ɗo man ɗo kaɗa ɗum ha islama ɗum zurugo qabri je laati je bidiya en fama ɗum boɗɗum ɗuɗɓe ɗon nder julɓe to ɓe mari haaje se ɓe joñora qabrije ɓe dilla ha qabrije ɓe yaha ɓe tora allah ha qabrije man ɗo ɗum biɗa ko ngam yimɓe feere yiɗa nanugo biɗa ɓe wiyana haali men tumon ɗo jooɗi biɗa ɗo noon fakat biɗa haalumen ka biɗa wolwatake noon kadi annabijo wolo ala biɗa yimɓe wolwata ala biɗa aw ihda'u sawabi indaha wal bina'u alayha wa tajsisuha wa israjuha wa ittikhadhuha masajid wa shaddu rihali ilayha wa nahwu dhalika mimma thabata an-nahyu anhu aw mimma la asla lahu fi shar'i en ɗo limta zurugo qabrije laati bidiya ko bo neldugo mbar jaari ha qabrije man a wiya a jange qur'anu ha a nelda mbar jaari ha qabrije go walla bo to yiɗi a wara a jooɗa ha qabrije man a janga qur'anu ngam neldugo mbar jaari ha qabrije go walla bo mahugo dow qabrije man a maha dow qabri maha ba suudu ni ba dankini dow qabri fo harmi haram on allah haɗi ɗum biɗa on eno noon waɗugo qabri man a maha simintiya toon qabri maɗa ɗo
a waɗa ɓe mahinama be siminti ɓe